Manu kom ser melody master. Minu mi mi boy mi boy. Hunde fere yuru mi am. Ino mi pullo tanu pullo sakira o pullo. Bawo barel fulɓe ko ɓuri capanɗe nayo kewongal firal koñankoen Nigeria waɗi ñande talata no gasi nayi lewru salindu rukubi kuma pamara doma nder diwal nasarawa. Hande altine mi heɓi yaltirki wuro Alhaji Alpha, goto nder wuro ngo ɗum ɓuri waranki yimɓe. Mi heɓi yewtuduki woɓɓe derɓe wuro ngo. Indiyam Usman Alpha. So hande balɗe sappo itati diga iwarani on bandiraɓe. Hamɓe noye mani iwarani on? Hamɓe joyenayo. Na to adduki hande balɗe sappo itati ɗume yenayi gonat ɗum? Gaskiya min nder haalin ha ula'i. No. Ko shafi maddu'en ɓe himɓe baraɓe iɓe ɗon faa in ɗon jogi jogi kawai jam wala hande jam jango jam wala. Ɓeɗo nder haalin ha ula'i ko shafi rewɓe maɓɓe in metata kullum jigila asibiti yaayi warta. Haala ɓikkoye bo in metata. Dama en andi ɗum mutun taraɓe fu maɓɓe nanana in himɓe ɓe galaɓe huyɓe godi rewɓe daga ɓe rewɓe tato hayɓe rewɓe ɗiɗo. Toyɓe ɗon e ɓikkoy e rewɓe maɓɓe nden nan e maddu'en maɓɓe ɓe fuu maɓɓe ɗon to ɓe goni. No. Bono ayiya ɓebar e mayoɓe ɓe ali ɓikkoy ko hewtino e marayo. Aqalla to koye ɗuuɗa wonno mi wiya koye kewta ɓikkoye tamani. Na capanɗe joweeɗiɗi? E. Na rewɓe fa? Rewɓe kewti hamɓe sappo e tato. Na ɗo tan wuro mon tan? Ɗo wuro amin tan. Na to koye ɓikkoye ɓe rewɓe ɗume yenayi ɓe gonani daga warani ɓe worɓe? Ɓe gala goɗɗum ɓe gonani nder haalin ha ula'i kawai. Ɓe dulli babaji maɓɓe, rewɓe bo dulli worɓe muɗum, madu'en maɓɓe bo dulli ɓiɓɓe muɗum. To boya andi ko moye madujo kewtuɗo nawyuɗo o wala goɗɗum madogara hayto ɓiɗɗo makko. Ko moye debbo bo wala goɗɗum ma dogara hayto gorko muɗum. Ko moye ɓiɗɗo kamma to ummake lokaci ko woni no jiyel wala goɗɗum ma dogara sayto baba muɗum. To wari o warama a tawa e wari miro e wari mawniro e wari kawu e mum in aliyu. Debbo on to wuro o oto ɗum fu to kama noon no andunani in tele wuro ɗum fu a tawa e babiraɓe ɓiɓɓe woppayɓe muɗum barama miraɓe mum e mawniraɓe muɗum ɓe barama. Imin gaskiya imin nder tashin hankali. To adduki joni e woodi goɗɗum ko jajanta ko goɗɗum tema ko ɗum gomnati waddani on musamma e ɗo rukubi dow ko hewtiti on? Gaskiya ɗum wala. Yeah. Wala to dow kotole ɗum wala. Yeah. Ko woɓɓe gara kowna ko woɓɓe gara giya haali ɗum min goni ɗum wala. Daga noon no e warriri bibi ɗum ɗon ɗum e waɗi ñan nan. In sankiti noon in sankitori in aldimi wuro amen min ɗon suti. To wonɗo jabruɗe ɗe musamman wi in fuɗɗa hoccuki musamman ko hunde nde waɗi jonto ɗum ardiɗo dental mi yetti Allah mo Nigeria, watto dental mi yetti Allah kawtal hoore Alhaji Abdoulla Bello Boɗejo waddi gilla lafiya. To yehi fada gomnati diwal Nasara yiɗi gomnati Diwal Nasara wi hocci ɗawaynniya ɓe jinya nden nan in hokki koyen million goma dow in ɗustana. E woodi hokko ceeɗo ko in hokki koye ɓuraayi dubu ɗari ɗa hansin komoye neɗɗo gooto. To bo ta raari ayi dubu ɗari ɗa hansin nder million goma komoye neɗɗo gooto koyen senndi ɗum fu ɗum fu ɗum ɓuraayi million biyar wonno. Ikkiya tawa ɗum min ngadi ɗum ɓuraayi million biyar koyen senndani duniya woniɗe ɗen min annda to ɗe jaara hanji. To jooni ɗume ɗa giɗɗo in waɗa? To kama noon no gomnati mi tirno wi e watta e mbiyo diya. To lallay lallay e mbiyo diya. Ngam ɓe ɓiɓɓe ɓe in ali ɓe gala iya ɗo joni nanana no mi metana iya wuro amin. Gabba goo ɓe ne hunde shafimi mi wiyanta. Gomnati rara ɗum lamari lallay mbiyo diya. Tina noon min ɗum komi ɗiwiti in ɗo wuro amin mi ɗiwiti mi annda ɗum horiɓe fa. Innoye gonani kan? To lallay gomnati to biyakin diya to ɗum waɗay
huune nen ne fukkina berde be hoytina yawa sakiraabe baraabe din nan i rewbe baraabe din lalle dum holla gomnati e wadi alhini huune ne hama biyake maana na ido yidde mun amma to in aldini hinna no inde tire wadi bros imajum to gaskiya iminon giibe ne huune ibe ummoytobe do yeso gaskiya min gi ay min gadana ma wula kanshi dum din toyani mi yonki di wula dan take min toni leedi min garti kama minon kawai na himbe leedi na taten so ake wakere na i lutu i jungo gomnati diwal benwe wino gomnati diwal benwe no yofu wa ibishafu to igameti ala kwa duki joni di yofu wa makogo no duwanana to in hala dida honi do iwi wartiru wa shiri din hukuno no. Iwi yofu wa ibishafu to hande jontude hande wino di gartai to joni min don dara lawul min giya to Allah wadi di garti hande falillahi alhamdu amma i min andi shede de wi wartirai kanje kay min andi de gartata gang da i wartirai no shede na innai hanje i wawa in hoshadi hokita to in transfer majima i watta in hokitare amma ko naira 100 i wartirai hakko ma min kammo ma i wartirai den don shede den defu amma joni ko rarata nay di watta ko gari yadi garti hande i wi di gartai to di gartai ma min burfeto min biya di gartai to bodi garti ma min gare min biya di garti amma shede kan min andi di garta daade gartai no kanji daade garti waddin ma joni tunda kan yana innai nanu yayi lodo de nanana guddum arande no inde wala Aisha to yembe no i warani o nino no sakira be ni mutungi yembe dido sakira be sakira be na den nam be bidde sakira be kamma mutungi na yembe nayo e den nam be da bidde baba en ani kamma mutungi am be dire go to ma to den nam i der bidde ani kamma mutun ne ya to den be da kamma den ira be ani mutungi na jere na to ko banda be rauni to daga wunde ne wadi wadu ki joni dume haliko nan rewɓe musamman rewɓe teɗen falanaɓe warɓe koyi ɓe ɗon fafiide nder asibiti daga ɗum waɗi i ɓikkoye maɓɓe fuu kamɓe ɓen jam wala ɓen gaɗa majjolla luuri ñanke maɓɓe kamɓe na so i waddi goɗɗum tema ko ɗum gomnati waddani on ɗum wala na minon min gi'a na so ngono tamo gaɗan ton gomnati i artiɓe fulɓe bono Abdullah Bello boɗejo en noddamo mi wiyata baɓe ɓe keɓa mataki ɗum ɓe kossani min dow maraya ɓe keɓa ko ɓe kokki maraya en jogora i rewɓe ɓe ɓe bayriɗin bo kamma min ngala sakiraɓe joni ɓe de ami to no inde maɗa inde en Jafar Jafar nam to a goto nder joɗiɓe asibiti ji ñaki ɓe ñawɓe woodi alkawal komi haala ka gomnati diwal nasarawa wi'i hocci teddenga jinñaki ɓe nawnaɓe so an joɗiɗiɓe jinñaɓe kono ngal alkawal ngal gomnati wi'i no ngal wontidi eyyi min ni daga jami ɗon ɓi lalleyɗe hocci alkawal ɗo waɗa no ko goo minon min gi'a ɗum hocci min ɗo yaari min asibiti ɗum special ɗin min jeyi min joɗake yowa daga ɗarde shaɗa ɓe kocci on onon gomnati ɗum turoy goɓɓe hocci on ko woni onon minon ɗum tattari ɗum wimin min ɓurto asibiti na ɗum wimin ɗum wurto asibiti min sallino nden likitajo wi lalle hunde gomnati wini no ullanto asibiti na nden hokkimin wimin Allah ɗo waɗa hokkuri hokkimin ɗereji min ɓurti min jeyi jaɗo ɗum gomnati min jeyi ɗum gomnati ɗo ɗon min mbaali ha weeti ko gaɗanaɗo ma gani daraka min daraka fini ha musali sha biyu ha garfe ɗaya ha garfe biyu den noon min ɓurti misal garfe uku minon ko komin gaɗana nden min natti goɗɗum asibiti e ɗo kanjum minon komin andi on noon waɗanamin taimako ko ɗume ere asibiti ko ɗum wi ɗum waɗanayi min ko gomnati wino waɗanayi min ko goo min giyayi o faari min ɓurti ɗon ko ɗum lalo ɗum nattoye ɗon wala ko tokkitoye lildoye on gi mballitoto ɗon ta minon ni min giyaa ɗum noon ɗum po komi nder jiiba mako komini daga jiibaji amin min ƴetti min gaɗi komi da
to noy nyawbe be be balli wadduki hande to balli taamo alhamdulillah en tokki no inshallah kala be kepto balli man kero rahoto ngel won don ayuba lami do munyal kod radio international gila lafia nigeria Manu kom ser melodi master Menomi me boy